en puɗɗorima inde geno jurmotoɗo jurmittoɗo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamiraɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni en woodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique dendagal hettiyankoɓe weltare tv jambalɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñayi windere feeñay ɓataake bindaɗo mowbaare jeegom siilto hitande ujunaje nogas e ɗiɗi ɓataake men cariika rendo musidɓe tedduɓe eɗen gandi oɗo saaha mo gonɗen aduna kala haalata ko waylo waylo taaridi woni changement climatique sa ƴeewi ɗiɗo dumunnaji kala ko yontere jonde wannode to leydi Gabon Libreville jonde Afrique yurnitade e miccade e ƴewtade oɗo saaha mo gonɗen ko fate banggue waylo waylo taaridi sabu so en kaali ko wayno Gabon Afrique centrale ko leyɗele hande gonɗe kulhuli mawɗi nde tawno kamɓe ɓuuri heddorade laddeli e ko mofte nder laddeli kala kamɓe jogii gueɗe kewɗe ko ɗum jeeyi sababu toon heewi toɓoli nde tawno ɓe jogii ko leɗɗe ɓe jogii ko diƴƴe ɓe jogii ko kulle ɓe jogii ko laddeli cukkuli ɗi ganduɗa ene nodda toɓoli jamma ñalawma nde tawno duule ɓesɗe ko hen koɗi ngam waylo waylo taaridi iwrundi en e banggueji leyɗele mawɗe hande pewnuɗi hande isinaji kame entreprise aji e société ji mawɗi gukkitoji curkele mawɗe faade dow kammuji ha ñawni weeyo ngo so ñawni weeyo noon koko Allah subhanahu wa taala wi ko tan so en ji bonande feeñi hakkude jeere waalo ko enen ɓiɓɓe adama mbaɗir ɗum juuɗe men kono kala ko ene moƴƴina gurdam ɓiɗɗo adama Allah subhanahu wa taala fewni ha feewi neɗɗo o noon ko kañum ari o rewi belema o rewi witto o rewi goɗɗum ha o ƴeewi ko welata fittandu makko ko o waɗi ko ene bonna janggo ko waasi toppitade ɗum en ji mawɗo leydi Sénégal ñalawma heccanki o toon to Makkatul Mukarrama ɗo yano juuroyade suudu Allah teddundu ko toon o suuti konngudi makko o holliti toɓoli garɗi e nder leydi Sénégal ha tenti Dakar lamorgo leydi mum ha galleji kewɗi booli kewɗi nanni diƴƴe yimɓe tato mbasi hen pittali men taw ko sukaɓe o holliti saabi ɗum ɗo henna kala ko changement climatique woni waylo waylo taaridi en ji météo ji tambiɓe gande ko fati banggue weeyoji ɓe kollitino gila ndungu hikka arano ɓe mbi asmano de ma yaltin diƴƴe ha heewa teni kadi ɗen diƴƴe maɗen jeeyi sababu
galleji kewɗi ma nanno ndiyam ha galleji kewɗi jana hen ha tenti noon lappol palol dande maayo ngol Sénégal. En ji yeehi ha yettima Mauritanie, Mali, Niger, aduna fof so wona cumu tan to banggue nguleki ko ndiyam arata derguita. ɗum ko aduna pop no woruno. Suma tan ladde suma ngam nguleki. oɗon gandi kalami ko aduna on ji cumuji baɗiɗiɗo dumunnaji walla inondation ngaji ngara diƴƴe ngara ha galleji joolo ha pomuji jana ha kuɓeji jana ha yimɓe maaya. Sinistreji hande ne mbayno leydi ɓe ngala ɗo koɗi. ko waylo taaridi saabu aduna o kala ko noon wayi. enen so eɗen toɓe nokku goɗɗo hewano toɓde kono nokku goɗɗo mo toɓatano saaha nde toɓeteɗen nde watti toɓde toon ha bonna toon. ɓe mbi ko waylo taaridi. en ji kanko mawɗo leydi Sénégal nde o iwi toon to Makkatul Mukarrama o fayi ko toon to Pays-Bas. ene gasa taw ko hande 6 lewru septembre o iwata toon ngam asdemo e leydi Sénégal. kono holkono yimo to Pays-Bas ko jonde Union africaine taw ko BAT woni banque mum hakkude mum e FMI woni boñ windere. COP 27 artude ko fate banggue changement climatique hande tampinde windere nde woni toɓɓere ɓurde hatojinede nde ɓe kala toon to Pays-Bas. 6 ha 18 novembre e nder ndeɗo henna hitande to Sharm el Cheikh leydi Égypte maɓe juɓɓin jonɗeli ko fate banggue waylo taaridi changement climatique. ɓayde musidɓe tedduɓe changement climatique ne haale ñande kala. ene wiye ko ɗum jeeyi sababu hande nokkuji nesannoɗi wonti nguleki mawki, nokkuji ɗi nesatano watti wadde ɓuuɓol, nokkuji toɓoli wonti ɗon cumuli, nokkuji ɗi toɓatano wonti ɗon toɓoli. eɗen gandi hunde koko wahliti teno yarini koko bonnata teno so bonni ko enen tinata. ɓayti woni ɓe kawri changement climatique hande kam jeeyi sababu caɗele te nana ɓeydo hol peeje ko Afrique ne jogui caɗele. laamuji Afrique so jeehi garti so ɓe kaale téléji e radioji haaɗi ɗon ɓe kewani suɓade goomuji taw ko humpitiɓe jahay nder nokkuji men garay joom wuroji men garay sernaɓe men tambiɓe duuɗe Qur'ana ɓayde janguinta ko sukaɓe garay duuɗe français ɗe garay tufɗe men ɓe gandini men aha ko haalete e waylo taaridi ko de bonnata ɗum ko ɗum e ɗum e ɗum e ɗum e ɗum. addi amen noon ononne kon ɓiɓɓe leydi, kon ɓiɓɓe continent, kon ɓiɓɓe Afrique. so caɗele ɗe mbaɗi en tinat caɗele dentuɗe ɗum e ɗum e ɗum e ɗum ko mbawɗen haɓade hen enen ne kaɓoɗen saabu neɗɗo wawa haɓade ko anda. communication ngaji ɗi moƴƴani. ko ɓuuri hewde e Afrique soɓe jeehi ɓe garti ɓe mbatta ɗum ko politique, mbatta ɗum politique ha ɗeɓa wonde politique ha ɗeɓa wonde ballal wallude yimɓeɓe taw ala wallude yimɓeɓe ko rokkude ɓe kabaru laaɓɗo cer. oɗo mbus ko bonnata, oɗo dalli ko bonnata, oɗo koppu ko bonnata, kiiɗo henna cuurki holko ki bonnata, feƴƴude ngal ɗo leggal holko bonnata, lorde leɗɗe ko nafata, wadde ni ko nafata, ɗum ko nafata ɗum. ɗin goomuji ngara gona e men gaddana men kabaru laaɓɗo mo ene naata e noppi men deeƴa e ɓerɗe men mbawen gollade. on saaha diwten mbusuji galas hande no foti wuro amen sodata ɓooɗe galas par jour par ñalawma ten ɗum fof ko mbusuji ko beddeteɗi. ɓayde en mbi'i mbus ene jeeyi sababu bonnude leydi bonna taaridi holko saabi laamuji men ne jaɓa mbusuji ndewa e poruji jaɓa duwañ naata e butikaji. ndeke firti ko haare mabɓe walla haala mabɓe ene manki
rewde laawol ɗo foti rewde haɓe dokka men enene fartan wawde darade haɓade ka ene bonna taaridi Allah ndi. ɗum waɗi Afrique ne jogiiɗen caɗele yoɓe ngare men goonga e goonga ɓe kaɗa geɗe garoje ene jeeye e nder rendo men taw ko ɗen caaboto hande bongol taaridi Allah ndi. ɓayde ke en ɓesnude ɓiɓɓe men ko aroɓe woto ɓen e dañoyde caɗele hande ɗe gonɗen e dañje walla ɗe coyniɗen nana gara. laamuji ɗi yoɓe daro hen no feewi, ɓe guitta politique o, ɓe gaddana men goonga o, ɓe gandina men holɗo pawtoɗen tigui rigui. ɗum ko message mo ganduɗa poɗɗo hande yettade ɓen laamu ngu holno ballodirten. beele enen ne ndenen koye men ndenen ladde men goto men kala no farilla Allah juulu ngu waɗɗore ma ni korka ka andude Allah ene waɗɗi e ma moƴƴinde taaridi Allah ndi. kormoɗa leɗɗe ɗe Allah funni ɗe andini kadi gawa leɗɗe moƴƴanma, mbasa feƴƴude leɗɗe, mbasa bonnude leɗɗe. feƴƴere leɗɗe ne jogui no feƴƴirte ha lekki ki wawa wuurde, ene jogui no peƴƴirta ha bonna lekki. siroɓe leɗɗe ne mbatta leɗɗe looreteɗe ureteɗe, siro ne jogui no sirdete bonna lekki walla moƴƴina lekki, walla gasa ɗaɗi lekki ngam yidde dañoyde haalis, bonna lekki mbara lekki wiide aɗa rokka gurdam neɗɗo taw ka bonnuɗo gurdam lekki, teno lekki woni neɗɗo. taw ganduɗa safara oɗo henna mo cafruɗen o foof yalti koye leɗɗe. mbara lekki gurna neɗɗo, tene ko neɗɗo woni lekki. neɗɗo so rafama ko lekki safrat ɗum. nene Hawwa to aljannaji kame baba Adama nde Allah wiɓe koɗe ɗo ko jiɗɗon fo mbaɗe e nder ɗeɗo guese, kono noon woto jettoɗe ki lekki. nde ɓe jetti lekki ki e tarihaji, nde nene Hawwa ñaami lekki ki jeeyi sababu wonde men enen arde aduna wona, kono kadi jeeyi sababu debbo wattude jibinde, walla jeeyi sababu kin lekki wattude yiide gantu debbo mo yiyata gantu jibinta, jeeyi sababu yiide gantu sababu ne ñamde kin lekki. ndekki ken leɗɗe enen, so Adama baba woni ɓakkere, nene Hawwa woni ƴiyal, enen ken leɗɗe. ndeke lekki ko lekki wurnata ɗum, ko lekki safrata men enen. ɗum noon wardema ɗaɗol lekki ngam yidde uroyde walla yidde bonnoyde walla yidde waroyde walla yidde dabroyde, a bonni lekki, a bonni neɗɗo. mbara lekki dabroya neɗɗo, an a jeeyaka e moƴƴinoɓe taaridi. taaridi koko moƴƴinte cirowo lekki, peƴƴowo lekki, duppowo lekki, duppowo ladde, ɗe gueɗe kala gueɗe bonɗe. kalne duppuɗa ladde, duppuɗa guesa, a wari furwiji, a wari furmiji, woni a wari mettelli, a wari kowoje, a wari gilɗi, a wari ñuuƴiteɗe. ɗin wonko nafata e leydi ndi, ko ɗin jerwoto leydi ndi. goloɗi nan toon, ñuuƴi nan toon, ñuuƴi ne keewi sifaji. ñuuƴi ko leƴƴi no kom enen no gondiɗen leƴƴi e dow leydi ndi ni. ɗum ɗon ne ko Allah tagi ko jogii ko leƴƴi e nder leydi Allah ndi. leñol hen kala wonko gollata e dow leydi ndi ene gollana men ene ɓiɓɓe Adama. sabu holɗum? sabu Allah wi ko walaqad karramna bani Adama, mi teddini ɓi Adama. holto konnumi ɗum? hakkude jeeri e waalo. waalo ngo mbaɗan momi hen e nder leydi ndi leƴƴi gilɗi, leƴƴi kowoje, leƴƴi ñuuƴi, leƴƴi mettel, leƴƴi korndolli, leƴƴi goloɗi, ha leydi ndi yerowe moƴƴana ɓe, waɗa baaɗe, waɗa foof moƴƴe, yooɗa fewnana mon ha moƴƴinana mon taaridi. e nder maaje mon mbaɗani mon toon kulle ɗe on ganda ha maayo ngo wuura, ha ndiyam ɗam wuura nguuron. jeeri ndine ko noon. kala ko jiiɗa e ndiwri wonko nafata, ko yaltata e mum go wonko nafata e leydi ndi. kala ko Allah tagi e mooƴu e gueɗe goɗɗe wonko Allah fewniri ɗum, wonko moƴƴinta e nder leydi ndi.
ɗen geɗe noon sa duppi a wariɗe a bonni ko ɗe ponno gollade ko a jeyama kadi e bonnoɓe taaridi. Ndeke firti noon ko laamuji men ɗi walla anduɓe ɗin fannuji, anduɓe ɗen gande poti ko ɓattitade rendoji ɗi moni kala fammine e ɗemgal mum. ɓuri hewde débaji to banggue wayloji taaridi e gande ɗene moƴƴinana neɗɗo o. Sa ƴeewi nder leyɗele men ɓuuri wawde haalede koye ɗemɗe goɗɗe, haale ɗemɗe goɗɗe waɗe hen ɓeeta seeɗa acce. tene haaloɓe ɗum ɓe gona yimɓe jippotoɓe e nder rendo ngo. ɓe jahata e laddeli he, ɓe jahata e maaje he, ɓe jahata e leyɗele. firti ko ɓe ganda yimɓeɓe no gurdi toon. ɓe tugni koye ɗereji, ɓe tugni koye kayitaji. gaynako gurɗo ladde, demowo gurɗo e ndema, gurɗo e maayo, gurɗo e guure, ko andi ko woni toon gaga jannguɗo tan jiime ɗereji wona. gueɗal gongal ngal jiɗɗen ɓeydude e buuɗal yurmeende, musidɓe tedduɓe, neɗɗo kala ene yiɗi uddatanede demal, neɗɗo kala ne yiɗi ferenede demal. sa ferani neɗɗo demal e suudu ndu o uddi tan omo ronki yaltude. so yalti o fofat kenal lakkitare wona. holko jeeyi kan haala? won jooɗiɗo ene woni caggal leydi ne ɗanni duuɓe kitale, e nder compte makko banque wonko woni hen seeɗa. omo andi e hoore makko omo natti yidde wonde leydi ndi woni ndi. omo yiɗi artude gollade e leydi makko. e kala saha dokkenɓe orientation moƴƴo, guddateneɓe demuɗe orientation moƴƴo, labtuɗo, gonɗuɗo, pewɗo. so joomum waɗi taw dañata caɗele. hande yimɓe men hewɓe ene jogui caɗele. holko jogori gollade? caggal ɓooyi e ladde nde, jiiɗi artude gollade, ɓe ganda laamorɗe mabɓe. saabu ɓuuri hewde ɗanniɓe ganda leyɗele mumen ɗe. jikkuji ɗi ɓoccitimama ɓe ganda jikkuji yimɓeɓe. kala mo larɗa donka hoolade, jiyata yeeso mum tan ko yidde ñamdema. kala kalɗo welnanma ha wela taw wona no wayi. so ɓe garti ɓe donka famde yimɓeɓe, ɓe donka andude yimɓeɓe, ɓe cikkatani ɓe goni koye aduna goɗɗo o. neɗɗo jeeyaɗo e men ɗannima yeehi arti yiɗi sottude jawdi daridi, ballen mo e peeje moƴƴe, dokken mo orientation moƴƴo, dokken mo courage, balliten mo hen o daña hen dañen hen, o daña dañen. goto men kala wasa yidde dañde e makko ha ko yinno wadde ko natta laatade, wona ko yinno wadde ko perdi, anne kadi a perdi. ɗum woni ko ɓuuri hewde rendo men. dokken yimɓeɓe orientation ngaji moƴƴi holno ɓe gartirta ɓe jooɗo. eɗen jewtide e musidɗo goto ɗanniyanke ko Mauritanie-najo. eɗen gandi en kewani haalde neɗɗo to jeeya ko Mauritanie-najo. o wi o meeɗi omo woni leydi gotire nder leyɗele Afrique. leyɗele Afrique omo woni e nder mayri. wo andodiri toon e capato boɗejo ne jogui boutique. capato boɗejo o ko ɗon wo somoto. o yeehi noon hawwatti ñamlade e on capato. on wimo an nden sa ari a yoɓat ƴetta. joni noon a watti hankadi ni ñamlade, teni kadi joɓa ko caɗele. arata cakka feere so tawi bitig ma o aɗa wawi yeydemo jeeya matériel o wooda ko woni. mbo jogui musidɗam goto nana Mauritanie, mi wadda moon o rokkuma orientation e golle leydi maɗa. on wimo hami micco ko pullo oya ko capato. ha waɗi dumuna warte on wimi jaaɓi. on noddi sehili mum o
wi oɗo ko musidɗam o are ndi leydi o ɓooyiɗo o jogui ko boutique. Oɗo saaha noon o natti famde golle makko mboɗi dokkamo e leydi men e orientation moƴƴo no gollirta. On wimo kala ko joguiɗa haalnam mi ƴewanman so laana so laaɗe ɗiɗi waɗe hen motoraji mum mboɗo jogui équipe mboɗo andi wawɓe awdi ene gawa ne gadda liɗɗi no mbatta yeyde. Yo jaaɓi ɓe natodiri e on sifa. Woodi ko yoɓi woodi ko on rewimo. Hande o omo yaara e laaɗe 5. Hande o omo yaara e laaɗe 5 ɗe o jeeni hoore makko, motoraji ɗe o jeeni hoore makko, liggotoɓe équipe makko yahoɓe omo adda omo jogui oto makko omo yeeya liɗɗi makko e nder usinaji e nder woni yimɓe kilne makko wonɓe restaurant ji e nder wuuro Nouadhibou musidɓe tedduɓe taw kanko yoɓataɓe. Hande o kanko o immigré gonnoɗo ladde. Ay ɗum ko orientation moƴƴo. Goɗɗo ne yiɗe sodde been walla yiɗe sodde car walla yiɗe sodde bis walla yiɗe sodde mistibis jaafoɗon walla yiɗe sodde machine caracteur moƴƴo adda beele rutto e ndema huuɗo walla ndema guerte walla ndema gawri walla ndema dene dokken ɓe orientation ngaji moƴƴi. ɗannungal koko silti. So Europe gonɗa so Amérique gonɗa so Asie gonɗa ustu faaro ngo gandano hoore maɗa ko panotoɗa koko gasi ala mbawɗa rokkude hande hay mbuɗo. Kala mo dokkuɗa wonko bonni e programme ma. Kala nde guittuɗa e salaire ma mo joɓetoɗa o suyi joɓeɗa 1 500 000 francs CFA wona. Kala nde guittuɗa hen dokkuɗa hen neɗɗo hayso ko 50 000 francs CFA bonni programme ma wonɗo ndeweteɗa ñamade ñande hen. Oɗon gandi kalami ko oɗon gandi ko kalami ko mboɗo andi ko kalami ko ene fof eɗen gandi kalami ko na. Deke firti ko yonti kalnen yimɓeɓe gonga ko guurɗen ko heddi ko peeje. Eɗen jogui beeli moƴƴi so ɗi tiggitama aɗa mbawi moftude ndiyam kewɗam mbaɗa hen machine ma aɗa hoosa aɗa rema ligguimaji. Wuuro mon heɓa ligguimaji wonta moysere mabɓe ɓe keɓa hen guura ɓe guura moni kala wuuro wona. ɗum woni orientation ngaji moƴƴi. Joomum mbaɗa boutique aji moƴƴi wona orientation ngaji moƴƴi. Joomum dutto e gaynaka moƴƴa. Neɗɗo ɗanno arta wonta gaynako moƴƴo. A yi toon gaynaka wona liggorɗa koye jawdi tubakoɓe a yinoɓe ndemirta a yinoɓe gawirta a yinoɓe gaynirta mbadda hen ha wooda ko dañƴa garta annene puɗɗirɗa projet maɗa mbaɗa petit entreprise maɗa ha wonta entreprise mawɗo. Mbatta yeyde kosam mbatta yeyde nebam mbatta yeyde guri mbatta yeyde tew mbatta yeyde gueɗe e gueɗe. aɗa yino ɓe gollirta ni jangga hen paama garta. Ɗum woni ɓeydade wona ya ɓoyyade aɗa jaaƴo ngol konngol mi yiɗa ko konnguɗi ɗi ngala gartam. Neɗɗo yalta wuuro mum ɗanno ɗaɓɓoyde kala ko dañi ko comci tan leece tan cuɗari tan galleji ma haɗi wona. Kono neɗɗo ne foti ɓeydade to banggue ndema ɓayde ko ɗum guuruɗa ka ñamowo ka jarowo ɓiye bamma leñol mon wuuro mon leydi mon kala ñamata wona. Daña leydi ma mbaɗa hen mini forage uji garɗi ɗi mini forage ma moƴƴo wona mini forage moƴƴo cooda caractére ma moƴƴo aɗa rema. Hande sac makka no foti jarata ɓayde galleji men kala hande ko laccire ha ko kirtoto holno foti hande sac makka walla sac gawri suuna jarata ne seeri ha maayi wona. Deke firti sa dañi e nder hittande 3 sac makka ka galo ka multimilliardaire e nder nden hittande gontata ko neɗɗo mawɗo gontata ko commerce mawɗo hono no saaha annabi Yusufa en ni. Ɗum noon mbawɗen dañde ɗum koye seeɗa mo dañeteno mbaɗen koye men orientation ngaji moƴƴi holno mbatten ha mbawten gollade e leyɗele men. Jalten e ɗannungal ngal ala ɗo haaɗi ɗannungal gila duuɓi 16 ha mayde ha maaya c'est fini. Taw koye leydi janandi guurɗa goo a jikkaki jikkuji ndin leydi a wuurani e ndin leydi
saɗa yaha a moɓoto a andaka e ndin leydi a wawa ñantade ndin leydi ha mbiɗa yooɗi a wawa wonde ndin leydi ha keptineɗa sa arte leydi ma kadi a yooɗata saabu wuuro mon hankkadi faala kama moni kala faala ko hoore mum moni kala waƴa ko hoore mum holto jonteteɗa tinnoɗen goto men kala laɓɓina ɓernde mum rokka yimɓeɓe orientation ngaji moƴƴi hande sukaɓe hande ne goodi nder ladde nde fuɗɗiɓe dañde haalis seeɗa aɓe jiiɗi dañde yimɓe rokkoɓeɓe conseil aji moƴƴi gila to banggue jinnaɓe mabɓe mawniraɓe mabɓe kawiraɓe mabɓe baaɗiraɓe mabɓe mawniɓe sehilaɓe mabɓe moni kala yo nunɗu nunɗal ngal ne manque men ha tenti enen jooɗiɓe ga Afrique eɗen manque nunɗude ko ɓuuri hewde emen neɗɗo rewnaɗe ma bonna ñaama walla dokka rewɓe walla bonna walla gonta haaside makko ni bonna ha bona gila to banggue gueɗe foof ɗum noon gartiren haqqillaji men ɗi ganden ndi leydi ndi Allah tagani men ndi Allah tagui men koye mayri patuɗen seɗen beelaɗen metta ɗum noon gartene mayri gila eɗen kattani gartene maaje men gartene gaynaka men gartene nokkuji men koye hakkude men guuraten horno mawɓe men guurdirno hanki a addat liɗɗi dokkami rokkuma gawri a addat daage dokkami mi rokkuma kosam a addat ɗum dokkami mi rokkuma lamɗam ni ɓe guurdirno enen en gartat a remat jeeya o golla ɗum yeeyma o golla ɗum yeeyma haalis circule e men dañen gurdam moƴƴam dañen entreprise aji moƴƴi dañen magasin uji moƴƴi gurdam newo moƴƴen peewen moni kala daña gollal ɗum noon goto men kala nunɗat an dokko orientation a nunɗat mbasa wonde haaside makko so neɗɗo arema wi min de mbo jogui projet am ko ɗum haalisam noon heewani ko ɗum ay woto ƴeew haalis makko woto ƴeew wiide min de projet mo addi o il faut mi ƴeewa dañen hay so ujunere non a nunɗat guddita ɓernde ma e laam nderagu ma dokkama conseil moƴƴo ko moƴƴo sa wawa rokkude conseil moƴƴo wimo min de mboɗo yiɗanma moƴƴere kono noon wallahi min haqqillama moƴƴani hoorem nde wawa kono mboɗo hooli kaari e nunɗal mum yaw rokkuma conseil dokken yimɓeɓe orientation ngaji moƴƴi moni kala wuura gurdam moƴƴam goto men kala daña Allah daña aduna daña laakara daña hunde kala daña teddugal daña wune ko ni woni dañirte so buuɗal yurmeende feri feeñi feeñje ɓataake men cariika musidɗo mon guiɗo mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar ketki malaaki jam yo jam Allah ñallanen musibam tedduɓe